Fuuta sa innama ƴiƴam lalla e ɓerdam, miijoji musɗi koɗomi ɗoyli ngagami, aduna softami, ñamri belndi mettita, haaji bona, mi hamto mi saɓɓito. Mi miijo hanki mo mi tawaka, hanki mo tindanami, hanki ma sangay sangare nde kolli mbeli mbeɓani, jammaji dingre gowɓe sagataɓe lewlewe demminari. Fuuta gila nangue ma muti lewru ma ronki ummade, Samba ari gendiyan ngari cuuɗi e caggal fiyaka moggi, gande ma jedda birni, aadaji ma puyna cuuɗi, ngalu ma wujja, neɗɗagal ma tama. Fuuta so a innama miijoji musɗi koɗomi, ɓiɓɓe ma hanki yontaɓe hande ko wostaɓe, jaleɗe hanki bojji hande, jambaragal hanki ɗaminare hande. Dimaɗi birgi waɗɗotoɓe godani, añɓe heege ɗom ka majjere e ñaw, ndoki galle baba mbi kala jaltuɗo mi taƴa. Holto hamma yeroyel woni, danga yummum yoolima. Bolume gulli luuki jehi, maaje ɓeeɓi, ndungu koye miijo heddi, gese cooyi, bille keewi, dingre pusi. Awoɓe, aynaɓe, remoɓe ɗannanima ndi jawdi ɓe jiitata, gonti renoɓe galleji ɓe lamɓe hesɓe hesoɓe ngalu gummigo e doole miskineɓe ɗo ɓe jooɗi, liggotoɓe ndi mbaylani ndi waylata joote. Fuuta tuuba ko wiya fuuti saabu yimɓe ma o funti, kono tuuba haako ina wooce ndeke funtine bacce. So toɓo iwrani dow yo toɓo iwru less, aduna bonani ɓooyi, so doole donki yo doole keɓo, so kalfandi juuti, so jawdi funti, so jamfa hoyni, so ɗaminare fuyni, yo ndimago futtu, yo yondikinari ittu, yo hoolare lottu, yo katantagal dottu, añɓe yo ɓottu, kalfandi yo nattu, jam yo artu, bojji yo cattu, so laaɓani en battu.